kana batti hoore demga ka batti ni hawrata dum foy e lawo mi joodo ni do dimo taga do nyende jam taga taga do nyende needi taga taga do nyende neema taga taga do nyende nedda ko taga ke lawlintage dimo debbo mo domna kadamal galle ayi mi halani ma Mamadou Ali man buso juudi tati ngodi aluna su
suudu wurndu e suudu fekkornu e suudu maydu kees musa suudu maana woodi sanne suudu neɗɗo tawi galle ma dimo dobbo mo domnaka demal galle o cillo mamudo amadou ono woodi sanne an keesi busaɗo woodi ɗum woni suudu wurndu sanani suudu fekkornu debbo ana woodi gorko woodana gorko ana woodi debbo wooda toy aduna ndu debbo woda gorko woda e lamdo woddine kesi buso tikata bada sabadandi ko gonda
woni komin mbawi halde Seydou Bourso. Jam asewere jabbina nden min kawri ko waɗi galle ma hakkundema e Bara Sambaru. Mobilaji dokkama jamma mun o, min kiisiki mobilaji ɗi dokkitirɗa wambay ɓe 16. Wallay Bara Sambaru ne wowi hemde jaati ka keɓe gamin potoni bara ɗongal. Miɗe mbawi wiide ngal woni permiel ngal o heɓay hono mun abada. Compte bancaire hokkama jamma mun o, maccuɓe e maɓuɓe fu dokkama enveloppe uji. Hunde foala majji so wona faram français. Inchallah Seydou Bourso waɗi haala e hunduka min. Sa ɓami lenguɗa haaɓi e dande fawru ladde ma tan soyfa. Mi jowtima e kaseti o labbo laaɓa dollankaji. Mi jowtiɗo labbo lommotoɗo avioji o. Amadou labbo jii masidamo coɗanɗamo o. Mi keɗana ko so jotti jamma kam gonga wala hende. Seydou Bourso andi ko gonda. Kala ko neɗɗo andi aduna sa anda e hoore ma mursiide. Gartanga min kawde a hokki Bara Sambaru ngal compte bancaire faysalay hoddu makko ndo watti o heɓan kalisi. Thank you.
faami hande be yewtino o bi torodo mi haalani on almujo baraw mi wi baray umaru debbe biama dasimaabo kala ko neddo kodo o gaaji e nyama kala kaalo sa hawriti e kisi busaada haani halde fa daande ma salda sidimo nafo o jaati ndarata e torodo nafo o nefo o newi do jawdi kuri do balade kurti do basale bawo bondo ngar basoro ngar kar nem nyamtero jawdi mudu yeso pulla mo mbi andu mo sadaani sa e safaani wote nyabe kewtaade dem won faye seeda o pulla mo mbi ammi wadaama duubi sa dem wureeda barke samba samba diggo Sajil boy ama sira haruna demba samba hamadu sajil samba mamudu sajil samba husaini sajil samba hasan sajil samba aisha sajil samba inaina sajil samba adama sajil boy ama sira haruna demba otan sajil boy otan modal boy otan chukku boy otan ina guro boy o boy dia dawlo bo sam bandira e makko botte ndowru jowro bi jowro jondo bi jondo jom fi mo wana kaka o ngi o tan boy hamasire o tan hama hamasire o tan aada hamasire o tan aisha hamasire haruna demba pullo munido ko metti ngam mo jiki mudu moyni do yide batte ngari mawnu bi hoore mun binga manado jawdi sanne pullo mursay ko wuri geci buso o du yo hono ma nafo ata
jamaaje worbe ana ngadi tunaale tunaale fu ndartobe kaalisi kula nafo woni fo ko da mo wonay ko da ko do wali fu kany woni jaati ki hoore mudum
bamudu ko jibinaani baabo bandum en basor do ngañor kaar neen do ñamdo teedo jawdi muudo wadda addu koor wadda husay koor wadda hawa koola mamma koola hamsatu koola aman samba otan koola aman samba otan amudu aman samba otan addu aman samba al mubarak nguurori hamma wadda tangalo maano otan hamma maano otan maaju maano otan binta maano alu otan tayu alu otan tahibu alu otan afuna alu otan abdal jabbaru alu otan abdal kafaru alu pulla alu maane hamma maane yoro maana gombi ami kodda korto ko singaaji garaadi commande le isingaaji europe kawlino o yonki konne muudum gatteedo kandi mbile marche des ci bens garaadi climatisé illa almay wi ma ñuma kodda karbotodo konkordo hakkunde kambo e leydi kaalowo gonga hakkunde bandiraay muudum so heddo oyo hono ma dokko yomiraado yolande suudu baaba to bangé bawdi garbaare bawdi ba urbaka mi hodi o ga bangé hodina do njaru buuba ardo gala bela jalaaju kono modi ko boro modi kontaangu modi sira modi buubu njaru ciukal ciakal takiti gala suudu ardo gala amina gala kunti gala kunti muurori gala gala ma nyaamata gacce gala buubu imbeli e gure di metti seeda naade ladde kabaade njira kabaado muuyoji di njida muuylo boyoji di njida boototodo baleji di njida suudu bale ru kekkoji kekkoji kertoji dimo e hakkile mo kellani fulla de wali gurel leggel lebel laala gel ana wodi yarobe mer mo yarali mer fo ana jaati mer seydu seydu buso mi hala ni ma so worbe njodi ma wamba be njodi ki yoso mun ana koda gaaji be bi gaaji dio gaaji fulbe gonga jaati kalaay feewre ka gaati di bare mo hoddo do hande di kaayo anje seydou buso mamadou ali mon buso mo andi dire kees buso mi haala ni wol galle wangal ana weli honno baro sambaru wi ni jaati
yewde ɗon Dakar yottade Belgique. Kala ɗo ñama kala naati hen so wi mbama daaro yottade Keesi Busso. So ani ɗi toroɗo on jiidi wembere ma iwan, saabi o hokkete dollar, o hokkete document, o hokkete faram français fa mbi a heƴi Mamadou Elimo Busso. O mbimi toroɗo toko toroɓe ñoko toroɗo mo torro woɗɗi galle bammu Busso jom buuɗi. O wiyete Busso jom buuli boɗeji. Busso nangirowo dollar juuɗe ɗiɗi fuu. Busso ittanowo suudu Baba Dukkuru. Debbo mo mbimo mo domnaka damal galle o, saabi ɓameede e domneede damal galle waldade Tillo Mamadou Amadou. Baŋa o tawɗo barke e bammu, o donɗo barke e mammu Tillo Mamadou Amadou. Toñataake ley suudu Baba koolaaɗo ley tooroɓe, giɗaaɗo ley suudu Baba jiilotooɗo leyɗo Europe, jimtoowo haalaaji so haala bonii batte jawdi ɗo o hawri fuu o moƴƴinan faa wooɗa, dokku ujunaaji donndiiɗo dawla jom doole e suudu bammu dimu e calɗi ɗiɗi fuu ɗum woni yaaje e Baba Keesi Busso. Thank you.
galle ne weli sanne sabi sa yehi to atawanna tobe mere atawandaarobe mere atawandaarobe nyamaleji haala ni on kesi buso burayna burbe wono ka jeebe tan nyama kalen so neddo ronki fum burata e aduna so wana jaydo andu a buray burata na le leñol mungol ni burata ko se neddo no jaasa duli leñol mungol ni jaasa ta fullo burdo burbe o toro do buri burbe o buri wana jaybe o buri de toro do mo torra woddi galle bam si se wan
gaaji di yo rimbe kala jey ka gaaji di kodami do hande di ka seydou bouta an jey nafowo nefowo neewi do jawdi ko alama sambar mo baro ko ngoro ri ham jamma mo tadan mo mi ndo hokki kam 500000
virke aller retour yawunde akuna yawunde kanya bidja ne tawda fu noppi makko de ene jewtire seller ngaji kala ko wali europe fu walan galle makko do dakar ko nyalli europe nyallan galle makko do dakar cité khadimé Amadou Bouba Khalid pour Moussa Bouba Khalid Bagour Bouba Khalid Ali Bouba Khalid Omar Bouba Khalid Addou Bouba Khalid Fata Bouba Khalid Mayrama Bouba Khalid Kumbabel Bouba Khalid Kumbawal Bouba Khalid Otan Bouba Khalid Otan Ali Khalid Otan Addou Khalid Kullo jeyro sari yokabaaji waliya jewangiyaaji Abdoulaye Bouba Khalid sare yam compilé indi mangu da nani compilé pullo dum woni nyale ngadi jamma amin o faami jamma lobbo jamma on don yo jamma nyal bi didi kanyé puccu ke dokkal torodo to ko torobe nyofo torodo mo torra woddi galle bammo ñama
biara yidde dum jaati sira waawa yidde waawa wayde wallahi saabi ara yidde nyama kala an waawi laataade gonga sabe da waawi nafude timde nyama kala so biya ara yidde dum waawa nafude mo moda jilli di taf dartike ko dum dum wi keesu bu so woni gorum yetti Allah buri bandiraabe mudum abiraado kemdo hono keesu bu so e bibbe yetti Allah buri bandiraabe mudum indiraado kemdo hono keesu bu so e bibbe yetti Allah buri bandiraabe mudum nyama kala kala kemdo hono keesu buso e torobe yetti Allah buri bandiraabe mudum majjudo tawado keesu buso woni kam faado mudum yetti Allah buri bandiraabe mudum senna na pura kina purna hoore mun seba kurnude wobbe wakati fu galle wangalan iida jama wakati fu jama ana ummonodu Faransi ana fecce le galle o do wakati fu cilla mamudu amadu ana silmina hobbe buzo yonu heddu Thank you.
baba do golle lamdo faate pam faate baddo to ni sampe to rongaaji ali hamadu aba guro hamadu aba guro e samba aba guro umaru aba guro allah aba guro faati aba guro otan aba guro alfa otan hamar ba alfa otan alamin alfa otan cello alfa cello alfa aisyata alfa aisyat alfa hamagani hamar ba alamin faata jey dubbe ci ndee dubareji ci ndee todo suudu babo juwo ñangale ñanda aytoro mi hawru jaati albaraka kombila baraka ñale ngari ali hamadu aba guro siba Wawan ɓe njaru woni ko kewa seydou Moussa wawani njaru